weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinema fedde heblo sukaɓe afrique takko sana yoni to bagadaji yero ɓoy to seno sinki ceerno ko ɗin wattuji yoni ha toon to barkel to jum to sillaɓe bonfara gurel to kocar ko ɗin wattuji yoni ha toon to gudiri balagar bala hammadi boƴel ha to aynamadi ɓunde to jantema kam kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal pular e kikiɗande man fuɗɗoro toon to leydi sénégal ligue 1 sénégal e ñamdu jeegoɓi joppatiti mum koye kikiɗande e fonno fuɗɗede yuɓɓine toon to leydi sénégal kono noon ngal ɗon puttal ngal dirtinama toon to leydi sénégal toon to leydi sénégal noon ñamdu jeegoɓijo ma pottiti mum jokku e kikiɗe janggo toon to leydi sénégal to dowlaji europe ma yaha toon to leydi portugal halen kay ko fate premier league mo leydi portugal ñamdu sappo e jeeɗiɓijo pottiti mum gila e kikiɗe canki ha e kikiɗanki ha e oɗo sanga hiɗe jokki kay yuɓɓine toon to leydi portugal toon to leydi italie mani hal ko fate série a mo leydi italie ñamdu nogas e gohoɓijo ɓen ɗon potini kay koye kikiɗande ɗe fuɗɗete yuɓɓine ma noon ɗe jokku e ñalawma janggo toon to leydi italie to bundesliga mo leydi allemand ñamdu nogas ɓijo ɓen ɗon potini kay koye kikiɗe hannde ɗe fuɗɗete yuɓɓine toon to leydi espagne mani tawoy toon amadou baɗi hoodere pular ɗum noon ko caggal tan nde quart de final toon to coupe de roi mo leydi espagne timmi yuɓɓinede on ɗon sanga noon ɗen ɗon potite ɗe waɗama tirage ko fati kay e demi final ma en hetto amadou baɗi hoodere pular ko none kay toon to la ligue santander mo leydi espagne ñalngu nogas e ɗiɗo ɓijo ma uɗutuma en yaadu hen amadou baɗi hoodere pular toon to leydi angleterre caggal kay nde ñalngu nogas e ɗiɗo ɓijo timmi yuɓɓinede ñalngu nogas e tata ɓijo kañum tigui fada kay toon to leydi angleterre artanten hen ko amadou baɗi hoodere pular musidɓe teddu wata goɗɗe joni jañuɗen joom ñalle moon hettiyankoɓe e weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinema fedde heblo sukaɓe afrique ñalawma ko mawnde jeegom walla kañ wiyen mawnde joyi lewru colte hitande ujuna ɗiɗi e nogas e goho kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal pular ene mbirɗen gardidi kabaruji fuɗɗorɗen ko toon to leydi sénégal ligue 1 sénégal e ñalgu jeegoɓijo koye kikiɗande fonno kay fuɗɗede yuɓɓinede hakkude kay ɓen ɗon witeɓe jambar kañum tigui fonno jaɓɓade tengge fc sanga wattuji sappo e jeeɗiɗi wonande eruji europe ɗum noon hawra toon to leydi sénégal sanga wattuji sappo e jeegom ɗi fawana e hojom kono noon ngal ɗon puttal e kikiɗande kay ngal hayti yuɓɓine toon to leydi sénégal ɗum noon ko caggal tan nde ngal dirtina toon to leydi sénégal toon to leydi sénégal no heddoɗen e ñalawma janggo maɗen ɗon potiti jokku sanga wattuji sappo e jeeɗiɗi ɗi fawana e hojom wonande kay eruji europe ɗum noon hawra toon to leydi sénégal sanga wattuji sappo e jeegom ɗi fawana e hojom hakkude kadi duwagne kañum tigui jaɓɓoto dakar sacré cœur kono wattu tan ɓen ɗon wiyeteɓe excellence mo thies jaɓɓoto génération foot jaraf kañum tigui jaɓɓoto kay ɓen ɗon wiyeteɓe as ñambour toon to leydi sénégal toon to leydi sénégal noon e ñalawma janggo maɗen ɗon potiti jokku kay hakkude kay mbouru petit cote kañum tigui jaɓɓoto us mbo gore ñaari tali ko on wattu tan ñaari tali jaɓɓoto stade mbour toon to leydi sénégal sen imima toon to leydi sénégal ene mbirɗen gardidi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal pular faɗen ko toon to dowlaji europe to leydi portugal haalen kay ko fati premier league mbo leydi portugal ñalngu sappo e jeeɗoɓijo potiti mum jokkine yuɓɓinede kikiɗankin toon to leydi portugal taw noon ko hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe société santa clara caggal kay nde ɓe wadde frarens gotel e gotel e bele sens kañum tigui jaɓɓino fc porto mbo moussa marega ngal ɗon puttal noon ko ndiga e ndiga woni ko ngal gaynir sportif mbo baraga kañum tigui jokkuno potiɗe sanga wattuji nogas e goho wonande eruji europe kamɓe tigui jaɓɓino porte monnaise ngal ɗum pottanne kay ko sportif mbo baraga kañum tigui fooli porte monnaise baluji ɗiɗi wondude baliyela gotel toon to leydi portugal e kikiɗankinɗen ɗon poti jokkino hakkude kay family kawo kañum tigui jaɓɓino kay ɓen ɗon wiyeteɓe morerens ngal ɗum pottanne kay e kikiɗe hanki hakkude famille kawo kañum tigui jaɓɓino morerens kono noon ngal ɗum potale kikiɗe hanki ko morerens kañum tigui fawi e dow famille kawo hay e dinguirel mum baluji ɗiɗi wondude ndiga ɓen ɗon wiyeteɓe famille kawo noon e ngal ɗon potale kikiɗe hanki toon to leydi portugal ɓe wawi kay hebde kartal boɗawal e ngal ɗon potital toon to leydi portugal no heddoɗen ɗen ɗon potiti kay made jokku e kikiɗe hande sanga wattuji sappo e jeetati ɗi fawana e hojom wonande eruji europe ɗum noon hawra toon to afrique banggue hirnangue sanga wattuji sappo e jeeɗiɗi ɗi fawana e hojom hakkude kay rio ave kañum tigui jaɓɓoto national to yeeha wattuji nogas yoni toon to dowlaji europe maɗen ɗon potiti kay ɗe jokku toon to leydi portugal hakkude benfica mbo lisbonne kañum tigui jaɓɓoto victoria guimares kono wattu tan martin mo jaɓɓoto sporting mbo lisbonne so yi noon ha wattuji nogas e ɗiɗi yoni toon to dowlaji europe maɗen ɗon potiti kay ɗe jokku toon to leydi portugal hakkude kay boa vista kañum tigui jaɓɓoto gil vicente so yi noon ha on ɗon wattuma kay ɓen ɗon wiyeteɓe parcos de fera jaɓɓo kay sociedad tonderland toon to leydi portugal sen imima toon to leydi portugal ene mbirɗen gardidi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal pular faɗen ko toon to leydi italie haalen kay ko fati e série a mbo leydi italie ñalngu nogas e goɓiƴi ɗen ɗon poti koye kikiɗe hannde ɗe udditata sanga wattuji nogas fawde hojomaji capanɗe nayyi e joyyi wonande kay eruji europe hakkude kay la viola on faami kay ko fiorentina kañum tigui jaɓɓota kay inter mbo milan toon to leydi italie toon to leydi italie no heddode ñalawma janggo maɗen ɗon poti jokku kay taw koye ñalngu nogas e goɓiƴi toon to série a mbo leydi italie sanga wattuji sappo e joyyi ko atalanta bergamo kañum tigui jaɓɓoto fc torino toon to dingra atlético azuri bergamo kon ɗon wattu tan sassuolo jaɓɓoto kay ɓen ɗon wiyeteɓe spécia e kiki janguno so yeehi ha wattuji sappo e jeetati yoni
toon to dowlaji Europe maɗen ɗon potiti jokku toon to alliance torino hakkude kay Juventus mbo Cristiano Ronaldo kañum tigi jaɓɓoto AS Roma e kikiɗi janggo ɗon udaɗen ɗon potiti toon to Serie A mbo leydi Italie sanga kay wattuji nogas fawɗi hojomaji 49 ko Genova kañum tigi jaɓɓoton Napoli mbo Kalidou Koulibaly sen imima toon to leydi Italie no mbirɗen gardidi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal pulaar faɗen ko toon to leydi Espagne haalen kay ko fati La Liga mbo leydi Espagne walla kay haalen ko fati e Coupe de Roi mbo leydi Espagne caggal kay nde quart de final potiti muɗum jokkuno e kikiɗankin toon to dingiral bineto bijamari ngal Real Betis Séville taw noon ko hakkude Real Betis mbo Séville kañum tigi huccodirno kay ɓen ɗon wiyeteɓe Atlético mbo Bilbao yiyaten hen ko Amadou Badi hodere Pulaar kanko tigi artanten eɗen ɗon potide caggal kay tirage uji demi final waɗama toon to Coupe de Roi mbo leydi Espagne ceerno Amadou Ba jaam ñallema yawur Seydi Diallo giɗo Pulaar jam ñalle moon hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dine ma fedde heblo sukaɓe Afrique kabaruji coftal balle ɗemgal Pulaar uddinota ko quart de final Copa de Rey mo leydi Espagne ceerno Umaar Diallo to Benite Bija Marin kikiɗe hanki ko Bilbao tigi yilloyno Real Betis ballon pied hono noon potital ngal ko ɗekki gotel e gotel ngal wanno caggal kam nde udinno loggiɗi oɗo biyeteɗo Joamme wondude kam ta koye hojomaji capanɗe jeetati e nayyi e dawal ɗimmal nde wonno hojomaji nayyi en paami kay hojomaji capanɗe jeenayyi ko ɗon tigui Raoul Garcia heeɓi loggude loggol ɗum noon sabinoma ha potital ngal yeehi toon to prolongation noon ala ko gasi koto faw pettaɓe gayniroyi to banggue ɗo banggue faw pettato noon to Real Betis ko goto heeɓi hen ɓilde balyel to banggue Atlético club ɗon ko loggi nayyi ɓe keeɓi loggude heeɗi ngal ɗon potital wadde ɗum saabima ha ɓe keeɓi certificat kam yaade toon to demi final Copa de Rey mo leydi Espagne ceerno Oumar Diallo kuraji ɗi noon mbaɗi han hawri noon ko oɗo kippu biteɗo Sevilla kamen tigui kawri e football club Barcelona si tawi ko Athletic club de Bilbao kamen tigui pottata e Levante potiteɗe noon ko maɗe ngar ñande sappo lewru nduɗo lewru ɗum noon en paami yontere arore nde kam ma potiteɗe puɗɗo toon to leydi Espagne ceerno Oumar Diallo sen gimmima e Copa de Rey mo leydi Espagne ma en kala ha toon to Liga Santander noon ma udit jemma hano ta ko ñalgunoga e ɗiɗaɓijo toon to Alaves toon to Victoria ko Deportivo Alaves jaɓɓoto Real Valladolid sanga waktuji jeenayyi ñalawma janggo sanga waktuji ɗiɗi toon to Ciutat Valencia ko Levante jaɓɓoto Granada sanga waktuji nayyi pawɗi 15 ko Huesca jaɓɓoto Real Madrid Elche noon ma jaɓɓo Villarreal wadde ko derby Valencia ɗum noon ko sanga waktuji jeego e feccere uddata potite ɗe noon ha laaɓa ñalawma janggo ko hakkude Sevilla e Getafe sanga waktuji jeenayyi toon to Hermo Espagne. Amadou Badi hodere Pulaar sen imima toon to leydi Espagne yaten ko toon to leydi Angleterre haalen kay ko fati e Premier League mbo leydi Angleterre caggal kay ñalngu nogas e ɗiɗaɓijo koye kikiɗe hankin timmi yuɓinet toon to dingiral Wembele kono noon ñalngu nogas e tataɓijo ne kay no fada kay toon to Premier League mbo leydi Angleterre ko noon tigi Seydi Diallo ceerno Oumar toon to Premier League mo Angleterre uddino ñalngu noga e ɗiɗaɓijo toon to stade mo Wembley o hakkude Tottenham kamen jaɓɓino Chelsea tawa noon e potital ɓurgal fate kono noon ko Chelsea fooli Tottenham loggel gotel e ndiga ha joni noon toon to Premier League jokki ardade ko Man City jogui ko toɓɓe 47 si tawi ko United ko 49 si tawi ko Leicester 52 Liverpool ko 49 jogui West Ham ari to jawaɓo ko 38 Chelsea 36 kamen koto jeegaɓo to Everton noon woni koto poste jeeɗiɓo kamen nayi ko 36 toɓɓere ɓe jogui si tawi noon koto place Umaar Demmbel Jallo en paami kay koto didol boɗoyel to woni lesto ko Sheffield United wondude West Brom tawi noon ko Chelsea ko toɓɓe 11 West Brom ko toɓɓe 12 si tawi ko Fulham ko toɓɓe 14 to loggito noon ha joni ardi ko Mohamed Salah ta ko ponto petto toon to Liverpool international égyptien woni noon ko to loggi 15 jogui Calvert-Lewin kamen noon ko toon to Everton jogui ko loggi 12 tawi ko Harry Kane mo Tottenham international Angleterre on noon ko loggi 12 ceerno Oumar Diallo ha jo toon to Angleterre keddotoɗen ma udit ñalawma jenggo o ta ko Premier League mo Angleterre ñalngu noga e tataɓijo hakkude Aston Villa kamen jaɓɓoto Arsenal sanga waktu goto e feccere en paami kay ko 13h30 sanga waktuji nayyi ma Burnley jaɓɓo Brighton Hove Albion Newcastle ko on waktu jaɓɓoto Southampton sanga waktuji jeego e feccere ko oɗo kippu biteɗo Fulham jaɓɓoto West Ham uddata ñalawma janggo o noon toon to Old Trafford ko hakkude Everton kamen tigui jilloto toon ta ko Manchester United eɗen dentina noon Everton caggal kam Manchester o ñalande yawtude ñalngunoga e ɗiɗaɓijo ɓe poolino ta ko Southampton loggi jeenayyi e ndiga
ceerno Umaar Jallo gasi laaɓi ko tongunoɗen ko musidɗo mon Amadou Ga ngam weltare TV. Amadou Badi hodere pulaar ngam weltare TV ton to leydi Angleterre sen imima toon faɗen ko toon to leydi Allemagne halen kay ko fati e Bundesliga mbo leydi Allemagne ñalngu nogas ɓijo koye kikidande sanga wattuji nogas ɗi fawana e hojom wonande eruji Europe ko hakkude Ertambo Berlem kañum tigui utat ɗen ɗon poti caggal kay ko kamɓe tigui jaɓoto Bayern de Munich toon to leydi Allemagne toon to leydi Allemagne noon heddoɗen ñalawma janggo ma ñalngu nogas ɓijo kay potiti mum jokku sanga wattuji 15 fawdi hojomaji capantati wonande eruji Europe hakkude kay FC mbo Augsbourg kañum tigui jaɓoto Wolfsburg ko to tan ɓen ɗon wiyeteɓe Fimburgo jaɓɓoto kay Borussia Dortmund Bayer Leverkusen kon wattu jaɓɓoto Stuttgart moins 0,5 ma huccodira e Union Berlin ngal ɗon potal kay watta ko sanga wattuji 15 fawdi hojomaji capantati wonande eruji Europe wadde kay on faami ɗen ɗon potiti kala koye saha goto ɗe watta e kiki janggo toon to leydi Allemagne on ɗon wattu noon ma Salka 04 Salka mbo Salif Sané ma jaɓɓo kay ɓen ɗon wiyeteɓe RB mbo Leipzig so wiye noon ha wattuji 17 fawi hojomaji capantati udata ɗen ɗon potiti yuɓɓinteɗe e kiki janggo toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne ko fati ñalngu nogas ɓijo ko hakkude Borussia M Gladbach kañum tigui jaɓɓoto FC mbo Cologne toon to leydi Allemagne sen imima toon to leydi Allemagne faɗen ko toon to leydi France halen kay ko fati Ligue 1 français taw ko ñalngu nogas e nayyo ɓijo caggal noon nde ñalngu nogas e tato ɓijo timmi yuɓɓinede kikiɗe canking kanƴe ɗen ɗon potiti kala no ñalngu nogas e tato ɓijo siftonorde on ɗen ɗon potiti kala koye kikiɗe canking guila kay e sanga wattuji 19 ha wattuji nogas e goho kanƴe kala ɗe yuɓɓinanoma toon to leydi France e kiki janggo noon ko ñalngu nogas e nayyo ɓijo uddata sanga wattuji 17 ɗi fawan hay hojom wonande eruji Europe ko Lorient kañum tigui jaɓɓoto Stade Reims so e noon ha wattuji 19 ɗi fawana hay hojom ma Olympique mbo Lyon jaɓɓo Strasbourg e kiki janggo noon uddat ɗen ɗon potiti sanga wattuji nogas e goho ɗi fawana hay hojom ko hakkude Lens kañum tigui jaɓɓoto kay ɓen ɗon wiyeteɓe Stade Rennais toon to leydi France toon to leydi France noon ma ɗen ɗon potiti jokko e ñalawma faɗi jam kono noon ma en artu e moƴƴi taw koye kabaruji meɗen faadi toon to leydi France. musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinema fedde heblo sukaɓe Afrique ɗum tigui woni ko meɗen noon kabaruji meɗen coftal ɓalli taw ko ɗemngal pulaar kikitande o toon to leydi Espagne ko fati kay toon to quart de finale coupe des rois mbo leydi Espagne wondu kay toon to la Ligue Santander mbo leydi Espagne taw koye ñalngu nogas e ɗiɗo ɓijo no sabba ha toon to Premier League mbo leydi Angleterre caggal kay nde ñalngu nogas e ɗiɗo ɓijo timmi yuɓɓinede e kikitankin toon to dinguiral ngal Wembele en hettigue Amadou Badi hodere pulaar ñalngu nogas e tato ɓijo no faada toon to Premier League mbo leydi Angleterre ɗo yeeso haalirde nde ko musidɗo mon guiɗo moon Diallo Umaar Demmbel Jallo fettitima ala ki jaam e jaam gueno hirane.